assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Pindi Média kala to mbaɗon wonde on calminama on jurama on bismama kadi e robina jayndeji men ganda hande ne hawri e aljuma jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati jayndeji leydi Sénégal noon hande kewɗe majji garti e alhaali ngun jillu ngu ganda Amadou Ba waɗi ɗum toon to leydi France yadude yogo e terɗe e ganduɗa kay ko laamu ngu kono kadi ɓe garti e alhaali ɗiɗon fond uji ɗi ganduɗa ɗeɓe noddita fond occulte ni caɗele jangde ɗo e nder leydi men Sénégal to banggue kadi coftal ɓalli foof jeyneji ɗi garti hen noon joni wonata so hawre welede Allah. Puɗɗorɗen jaynde Le Soleil gendire nde no mbiruɗen nane gardinde ɓe garti kamɓe koye alhaali tigui rigui ngallon jokkodiral hakkude leydi Sénégal e leydi France ɓe mbi noon ko renforcement de l'axe Dakar Paris ɗum ɗon noon andinama wonde ɗon visite walla ngun jillu ngu ganduɗa kay ko jillu golle ngu balɗe tati ganduɗa kay ko toon to leydi France horejo jagorɗe o hono Amadou Ba wondude ni e hono makko walla nando makko toon to mo leydi France omo ganduɗa ko Elisabeth Borne ɓe e pottino tigui hanki ɓe jewtidi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kay ko fate banggue golle ni to banggue oɗon coopération hakkude ɗeɗon leyɗele ɗiɗi leydi Sénégal e France. Amadou Ba noon heeɓino tigui rigui kadi joddade walla ni bismade omo ganduɗa woni Bruno Le Maire ko jagorɗo kalfinaɗo banggue e économie ndiɗon leydi France. Jokken e jaynde li quotidien kadi ɓe garti tigui rigui koye kaɗon haala ko fate alhaali tigui e coopération France Sénégal banggue ni ganduɗa kay guila capantati lewru novembre e hitande nde gonɗen ndeen ɓe kollitino kadi kina wona hakke capanɗe joyyi e jeegom ciifodire walla nanodire ɗe ganduɗa kay waɗama toon ɗe jeeru mum tolni e te ujunere e temedde tati milliard ɗum ɗon noon hollita ko ɗum woni ko siifa toon ɓe kolliti noon ɓeɗon ɗin banggueji ɗiɗi ɗi ganduɗa kay juntima to banggue ni niveau stratégique ko fate ni alhaali e jokkodire ɗeɗon walla jokkodiral gongal ɗon ngal banggue koɓe noddirta campus franco sénégalais ɗum woni CFS jafoɗon ɗum ɗon noon hollitama fandare mum noon ko heblude kene ɓuura hakke ujunere étudiant e nder ɗum ko ganduɗa woni nogas e joyyi taw ko formation moɓe noddirta formation maintenue. Jokken e jaynde l'observateur nde groupe Futurs Médias nde kamɓe noon koɓe wayluɓe sawru mbaggu ɓe garti koye alhaali ɗum ko mbinoɗen nane fond occulte noon ɓe garti noon koto banggue tarih ɗo e nder leydi men Sénégal wona hunde hesere ɓe duttima noon e tarih ɓe mbi ko wonde kala opposant ene woodi oɗon dossier mo ganduɗa kay ene haaletno e mun ɓe puɗɗiri tan ko Abdou Diouf hakkude mun kay e oɗon accusation mo ganduɗa mo wanno walla on tuma muyo mo wanno e dow keesi mo ganduɗa woni Abdoulaye Wade ko yewte ɗiɗon fond uji libyen ko wona ɗum ɗonne kadi Macky Sall e alhaali oɗon blanchiment d'argent aussi ɗum ɗonne kadi arti hen hayni ɗo to yarate ɗo Sonko e alhaali ɗiɗon milliard uji nogas ɗi ganduɗa kay ko milliard uji nogas e dollar ɗi ganduɗa kay hollita koto Qatar de ummi ɗum ɗon foof noon koye woni ɗiɗon fond uji occulte goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jaynde nde groupe Futurs Médias ko toon to commune mo Dembankani tawete koye nder falde Mokkanel hollitama tigui oɗon mayɗo toon wiya wonde wari ɗum koko yooli taw noon ɓe kaali ɓe kolliri wonde ko leader ko dealer e nder heeɗo noon addi haalullaji kewɗi e wasdemo fittandu makko ko saabi ni ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe toon ɓe waɗoɓe manifesté ɓe sukaɓe ɓe e joofi hen goɗon wargo de wona yolayru ko polisaɓe ɓe ɓe tuumi hen woni jowɓi fittandu oɗon suka gorko ha saabi ni kamɓe ɓe mettini hen en sukaɓe de ɓe mbaɗi attaqué ɓe janoyi e ɗum ko ganduɗa woni institution ngaji e public woni gueɗe dendade ɗe ganduɗa kay ene tawe toon to e ngoɗon wuuro mawgo ngo Dembankani. Ngare jokken e jaynde point actu ne ɓe garti koye haala kaɗon ka ganduɗa kay ko accusation
payaɗo e o mo ganduɗa woni Ousmane Sonko. ɗum noon oɗon député woni Matar Diop, ɓe mbi noon ko le nouveau gladiateur de Macky walla di Macky. ɗum noon hollitama ko photo makko wonɗo e photo mo ganduɗa ko woni Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo hollitama noon, kanko noon ko Moustapha Cissé Lo de nehimo ko ɓiɗɗo e Moustapha Cissé Lo mo ganduɗa kay oɗon Matar Diop. ɓe garte e makko ɓe mbi ko mo duuɓi 4 ko makkista gila e dekkal Ngor. kanko de o fuɗɗi yaadude e Macky. ɗum noon wona hande ko hunde ɓoyde. ɓe garte e gueɗe makko kewɗe e nder ndeɗon jayde point actu. jokken e jayde Dakar Presse noon kañum woƴa ko alhaali de kulhuli jogadi to banggue jangde ɗo e nder leydi men Sénégal, guddugol ɗiɗon université ji e jogade ni kulhule to banggue ni nder oɗon espace scolaire. ɓen ɓe ganduɗa noon ko COSIDEP kañum men de ene jogui hen kulhule no fewi, saabi hanki kucciti e jayndiyankoɓe ngam ƴewde peeje e peccorde nde oɗon université walla oɗon espace scolaire wawata waɗede sauvé no hanniri ni. jokken e jayde Walf Quotidien kamɓene ɓe goƴa ko e o saaha leydi ndi nondi yaratani ɓe gandini wonde e o saaha Macky Sall hoorejo leydi ndi ala ɗo ene koko yalti. Amadou Ba kañumne ala ɗo e nder leydi ndi. hay hoorejo mo suudu sardeji hono Mame Diop kañumne kadi ala ɗo ene e nder leydi ndi. ɓe kolliti noon e o saaha leydi Sénégal ko kañum de nawata hoore mum, hay goto kay nawani ɗum. ɗum none kamɓene jaynankoɓeɓe ko ɗum woni koɓe garti ɓe mbi ko le Sénégal en pilotage automatique. Ngaren e jayde Le Quotidien ne kamɓene ɓe garti koto banggue ɗanle ɗe ndewani e lawol ɓen ɓe ganduɗa ko Frontex, l'Union européenne. ɓenne nde ɓe gari hen habrude kene wona walla mbiyen kene ɓuura hakke nogas e jeeɗiɗi pawɗi nogas e jeeɗiɗi ujunere pawɗi e temedde jeeɗiɗi wiyama wonde e jettima taw ko ressortissant ji ummiɓe e Afrique banggue hirnangue hakkude lewru janvier e lewru octobre. ɓe mbi noon e nder ndeɗon tongode nde kalɗen e ɓuuri hen hewde foof ko ɓen ɓe ganduɗa ko Côte d'Ivoire naɓe, rewi hen ko Guinée naɓe, ko nden Sénégal naɓe puɗɗi rewde hen. gaɗen e coftal ɓalli e puɗɗoɗen e jayde record noon ɓe garti koye alhaali omo ganduɗa ɓiɗɗo Sénégal najo biteɗo Pape Gueye e gartagol mum walla ni e suspension mo wuuri ha gasi, mo hormini ha gasi. ɓe mbi ko retour à la compétition. kanko Pape Gueye noon ɓe mbi ene haasi tigui rigui o wawa jeeyede e oɗon kan mo ganduɗa kay jogoto fettude toon to leydi Côte d'Ivoire e konngudi ni dow suuti. kanko Pape Gueye o wi ko e o saaha koyɗe ɗe kay ene nguli jaw ngam oɗon ballon rond. jokken gayniren e ndeɗo jayde Stade coftal ɓalli ha joni. kamɓe noon mbaɗi intéressé koye CAF Awards 2023. ɗum noon ko alhaali kay ɓeɗon joureɓe Afrique naɓe ɓurɗo heftinede e nder hitande nde. ɓe mbi noon e o saaha ko meeɗani yiyede kam gila ɗum kam wayri ko gila hitande 2016 woni 2016. ɗum noon wayri teskede ɗo e nder leydi Sénégal. hay goto e Sénégal najo ene mane teske e ɓen ɓe ganduɗa ko finaliste en fodɓe suɓede ɓe. ɗum noon hollitama Sadio Mané koye gasirde walla ni koko gasi ɗum ko ganduɗa ko wowi tawtorede e kala saaha. ɗum noon ɓe tagui ɓe mbi ko la fin d'une longue régularité. ɗum noon Aliou Cissé ɓe mbi ko wonde Aliou Cissé pour sa propre succession. goɗɗum noon e oɗon ballon d'or mo kalten haala mum e ɓeɗon Afrique naɓe noon ɓe mbi omo ganduɗa woni Salah mo Égypte e wonde Hakimi mo Maroc e omo ganduɗa ko Osimhen mo Nigéria. ko ɓeɗon de e woni ɓe ganduɗa kay ko finaliste en. ɗum noon hollitama tigui Sénégal ene wawi jogade jikke e ɓen ɓe ganduɗa woni Lamine Camara walla ni omo ganduɗa ko Amara Diouf ko namdal ɓe mbaɗi to banggue meilleur jeune. ɓeɗon noon taw ko sukaɓe ɓuuriɓe heftinede hen taw ko sukaɓe ko ɓeɗo ɗiɗo de woni ɓe Sénégal foti ɗaminade. goɗɗum ko tawete e nder ndeɗon jayde ko Saudi Pro League toon noon ɓe kolliti tigui rigui ko dango tigui ngam yidde ƴeftude oɗon titre hakkude Kalidou Koulibaly e omo ganduɗa woni Sadio Mané. kono noon ɓe kolliti wonde omo ganduɗa woni Kalidou Koulibaly yidde mum kay ko
dadde o mo ganduɗa woni Sadio Mané beele ena ƴefta oɗon titre. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni min gaddan noon hande ko sifa e kelle gadane robinet jayndeji leydi Sénégal no kaldirmi nane ni ene hawri aljuma 7 lewru décembre hitande ujunnaji 2023. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo tan kaddeten hen to karallagal to walla mbiyen to caméra to ko Djiby Dieng ga e yesso haalirde nde micro o ko musidɗo mon Adama Diop. Toon to infographie réalisation montage o mo ganduɗa woni Ali Fall. Allah jarama on jarama nde koko nder rendez-vous ha saaha goɗɗo so hawre welede Allah.